non bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama woni moon mo micro mum uddaki on calminama on juurama on mbiyama kadi bisimilla moɗon e salminago Kokoriko international. Hande noon salminago holko addani on ko jamma. Oɗon gandi ñalawma so tawi neɗɗo fini gila subbum subaka caggal ne juuli walla caggal ne looti walla waaɓe ne sosoɓe keño mbiya ha garta juula ñallata ko dogde dawde goto foof ɓorno wutte mum haɓa pafti muɗum e murno kaalaji mumen ɓorno westoji mumen walla jaketaji mumen so tawi ko ɗeɗo leyɗele kalaten so leyɗele goɗɗe ɗene goto foof Allah andi no finirta e jiyanu o fini o so tawi koye wuleki jomumen ne ganduɗa ko kewi ɓornade so e jangol kadi walla so taw jomumen ne ganduɗa kewi jogade kono ɗo neɗɗo fini ɗo hade mum ummade e leeso mum ene foti yettude Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ɗo leeli ɗo so foccimo o jooɗimo yo wi alhamdulillahi rabbil alamin o subhina e jomiraɗo o manta jomiraɗo ɗaccuɗo fittanu makko ndu caggal nde ndu waali ɗanade e harde e orde ha arti e oɗo subaka mo gummiɗa no Haruna Diallo heewiri ni heewiɓe gummaki ɓe gondunɗon hanki heewiɓe pinani heewiɓe jarani koyɗe mum an noon a fini a foccimo duttoɗa e joom mbiya alhamdulillahi rabbil alamin ndu waɗa e jooma danɗuma e seyɗineji jamma danɗuma e koyɗe kulɓiniɗi danduɗuma e yahoɓe danduɓema e wileɓe danduɗuma e kono sohtina fittadu e dow leeso ma gila e nemaji ɗi dañƴa e dow leeso ma walla nemaji ɗi ganduɗa e ɗoygol ma kargol maɗa natgol maɗa e bundi ɗoygol ngol ganduɗa lomtigo mayde saabu ɗoygol ngol holluma ko mayɗo hono foti waade saabu wonko natata e galle a tinata wonko arata e galle a tinata won natowo e suudu ndu a tinata kono dey ka fittadu wuurndu ndu ganduɗa yimɓe ene gandi aɗa ɗon so tawi wonko dilluno ga en e caggal suudu he e ɗoygol ene woodi ɗoyliɗi tekkani aɗa nana koɓe kalata aɗa nana koɓe mbiyata so udditi télévision hay soko jewte goni toon wiyete ko ɗoygol koygol aɗa nana fof ko dillata ko ari ko udditi mayɗon e gonɗo e nder eɗen ɗo ko noon andirta no gonirɗen ni so tawi en paami tan mayde ɓiyum ko ɗoygol ndeka noon a waali ɗanade aɗa haɗa a waali ɗanade jomiraɗo ne faandi leydi ene wiya kala e mon jiɗɗo ñagade yo arɓoɗomi ɗo jafoɗon de a waali ɗanade maleykaji ene gadda ene ndeni hunuko maɗa a ronkano ngabde hunuko Allah werlo toon bolle walla werlo toon jahay ka terɗe ɗene foof noppi moɗon ko gudde mbaɗi ɗo Allah wela fof wooda ko nanni toon kono ene reeni kala ko woni e dow moɗon lelde mon maleykaji nelaɗo yo ndenon yo ndeen galleji mon yo ndeen pittali mon yo gonɗo on ene garda no président wiyata ne gardire ni walla no joom bitig wiyata yo bitig mum renire jamma ni an jomiraɗo neldi maleykaji mbawi rendema aɗa hara aɗa tallo e dow leeso maɗa aɗa heɓa ɗo e kal belkal kal ganduɗa kadi ne moƴƴi e ɓandu maɗa kala teddedi gonduɗa kala muusum gonduɗa foti ko sunnu mayde walla ko sunnu habde e patron mum walla ko sunnu bawnoɗo wonde foof so tawi a heeɓi ɗoygol ngol a lelima ɓumno ɓardu ma ɓumno ƴiyema wooda no yaari ha e nder muwama tawa tinani ene yejjitan maɗa e ɗo caɗele kala teddedi ndi joguinoɗa e tampere yaadu ƴengde métro ji jolde avion ngaji jolde laaɗe domnude yaarude koyɗe ñallude defde ñallude liggade ñallude gollade wade no Aissata Alpha Ba en ñallude jangguinde ɗum ɗo fof no yahade jiɓoro e nder haqqille ma ko jiyata kon wayi hewde wuro ngo noon ndentortoɗa
ɗe ɗiɗo otoji ɓeɗo yimɓe sa yalti aɗa huuɗa hoto ɓeɗo tajjamo hoto ɓeɗo gujjidemo aɗa reno oto peradema aɗa rento hoto train-ngaji dayde aɗa fayi e golle maɗa ɗi moƴƴiɗa ala ko jiɗɗa bonnude toon a yiiɗa dukrede ɗum ɗon fof ɗiɗon musallaji yaaha jamma garta keeɓa e leeso maɗa tampi caggal nde ñamɗa juulɗa leloɗa e dow leeso ma ƴewno ɗum wano e hewde caɗele ni fof sa ɗanima Allah hoybinanma ɗum ha laaɓa tawa tinani deke noon ene moƴƴi goto men fof sono lelo jamma ene woodi duwa o kewɗo wiyeede wiye e joomam mi werti junggam ñaama ngo mi fawi hen hooram e yeeso maɗa so tawi a jaggi fittadame oɗo jamma joomam ya yaafumi ya yurmumi so tawi a jaggani ɗude mi ummimo mi so tawi kadi a jaggani no a ummini kam joomam a yettama ɗum woni ɓe mbi allahumma bika adda'u janbi wa bika arfa'uhu joomam koɗo ma de lelnumi banggam ñaamo o kadi ko ɗo banggue ñaamo mo lelurima o kadi ko an ummintamo janggo min wawa umminde hooram allahumma in amsakta jaggi fittanam fa arhamha ya yurmudu wa in arsaltaha joomam so tawi fittandu ka a nawɗu ɗum jowɗandu ndu maayi ndu ummitaki walla nelɗanu e nder aduna fahfazha yarenanam ɗum kama hasta bi min dalika salihin ndenanami fittanu ndu ndennami ruhu o ndennami ɓandu ndu ndennami galle o hono ndeniran no ndenirɗa yimɓe ma gonɗinɓe Allah ɓe ganduɗa ɓen a meeɗani yaltude e mumen ko ɓadiɓe ma a'udhu bi kalimatillahi tamma joomam mi duworimama mi ñagorimama mi noddirima mi molorimama dendagal konnguri ɗi meeɗa windude ɗi meɗɗi windede meɗɗi haalede ɗi kalmiɗe woɗɓe kaali e konnguri ɗi kalɗa fof mi molorima joomam mi molorimama ɗiɗo konnguri mi molorimama ɗi min ghadabihi anani e tikkere maɗa kala ko haalano hen e kala ko rewani hen e tikkere maɗa kadi mi molimama joomam e oɗo jammo ɗani mi molorimama kadi o min hamajati sayatin dayrayde walla peeje walla bile walla enen mbiyata pitti cheyɗaneji saabu enen laaɓi jamma fof ɓurma wirde rewde Allah sernaɓe naatoɓe halwaji wirdoɓe fof waɗoɓe darɗe ɓeɗo fof ko jamma ɓe ɓuuri wawde heddade ɗonne kadi waɗoɓe ko boni ko cheyɗaneji ɗi wiloɓe ɓe ɗaccoɓe ha neɗɗo jagga ɗano mbiya ene jagga beelu mum walla ne jagga neɗɗo o e hoore mum ɗo leeli ene wondi e welsidade ne ɗani ɓenne kadi ko ɗon mbaɗata bile mumen ñagoɗa noon Allah yo Allah reena e majjum ɗum no woni allahumma bika adda'u janbi wa bika arfa'uhu allahumma in amsakta nafsi fa arhamha wa in arsaltaha fa ahfazha kama hafazta bihi min ibadika salihin a'udhu bi kalimatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa min hamajati sayatini wa an yahduruni ɗum noon oɗo duwaw so Allah jaɓima min ƴewde min bindanon ɗum e alwale beele janggo e jam goto mon fof ne ƴefto ene duworono ni en kala ɗo beeli mum rewno e kala ɗo ruhu mum ñalluno ma artu ha e leeso muɗum lelo taw ko Allah halfini ɓandu ndu so tawi jomum fini e dow leeso he o liyo tan girñitade wiide bone waɗi yomi tardi lelto seeɗa hay so minen goto jetta joomi alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar woto kalɗa manta Allah gumminɗomo saabu wona ko leeli fo de ummo heɓe gummaki ma gummini kono manta jomiraɗo o dewal ma Allah gila wufɗiyaki hunukoma gila ummaki e leeso ma e kala noon ko gonduɗa
hay so e soɓe gonduɗa ɗum ɗon e sella mbiya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar walla alhamdulillahi rabbil alamin walla la ilaha illallah e ɗiɗo konguɗi ngado e hunuko ma e so tawi a waɗi noon jomiraɗo ma wi maccuɗam oodi walla korɗam oodi o lelimo o hari mi waɗi maleykaji kaƴa yo ndeen hoore nde ndena koyɗe ɗe ɗo leliɗo mi ɗon kana addude yaare takko e makko walla boddi gatamo walla naata e nder comci makko walla ni mi huɓa jeeñi e dow makko taw mo ɗaani wooda ko fusi e nder galle he walla mi adda toɓo ngo ganduɗa ne wawi lidde bildi ndi e dow makko walla mi nela maleyka taw wonki makko ko gasi loggitamo e nder jamma so weeti finamo tawi omon ɗon lattini on ɗo de gandunoɗo ɗum fini joni joni yetti kam machallah ode man ɓeydan ɗum gande koye Allah yettatake tan tawa ka ñamɗo walla ka jarɗo walla ka julɗo walla ka jaaɗo e bedda Allah ene mante ene yette ɗo leliɗa pinɗa ɗo ngol ɗon ɗoygol no wayi wonde important nde pinɗa aɗa ɗani aɗa woni humam binne ala e salligi aɗa ɗani ha karɗa e noppi mana kadi hunde fof ronkani yaltude ma gila e diƴƴi en gila e keneli en ɗum ɗo fof jomiraɗo waɗi maleyka mawɗo ene dari ene jiime maɗa ene renma ha wiyata sa sikki noon koko coɓɗa damal suudu ma ko walla ka koko coɓɗa sal ma o ko walla ko joguiɗa ko wiyete mi anda mi yejjitino ɗum wiyete ko waytano machine ni mbaɗa e nder suudu ma kala memɗo bafal ngal siika wulla alarme maɗa mi anda kam no wiyete français ewa so tawi a sikki ko ɗum woni ko renanma walla gardien gonɗo less building moon walla police jiilotoɗo en taari galleji moon eyyi ɗum ɗon so tawi a miijo ɗum koye bandam a juumi jari mantude ko Allah jari yettude ko Allah Allah ne foti yettede ñande foof e ñalawma foof ko ni woni bandiraɓe koko kori ko addanno on so tawi on gummimo caggal yettude Allah gummo ɗon looto ɗon pawno hajuji moon kadi eyyi ko ɗum ɗo tan jinnomi hannde addan ɗon beele goto moon foof ene watta hen haqqille anda Allah ala mo yeebi ɗo gonɗa foof so moƴƴere gonɗa so bonande mbatta eɗen mbawɗa leɗade fof kam sa ɗanimo yatande gardien goto denamo ko Allah gadduɗo maleykaji mum yo ndene ɗi yo ndene ɗi yo nden ndiyam ɗam hoto ɗam fuccito e nder suude ɗi yo nden jeyge hoto fuccitade ɗi yo nden leydi ndi hoto yande e dow ma ɗi yo nden bildi ndi kala keɓɓol gonɗol ɗon ko maleyka halfina ɗum hoto yande leeso ngo lelɗa ngo a ronkani lelade ngo naatoya nder walla ngo moñño ɗum ɗo fof ko Allah renanma ɗum bannam ɗum noon so tawi a fiini subaka tinno yettu jomiraɗo saɗa lelo ko ɗoygol ngol heewi ko fof janngo fatiha ma qul auzu bi rabbil falak qul auzu bi rabbin nas sa welama kadi oɗo duwaw kalaɗo mbaɗa sa welama mbadda hen ayatal kursi moloɗa joomi e seyɗaneji jahoji e wileɓe yahoɓe e bonɓe yahoɓe e kadi hoddiroji ɗi ganduɗa ɗi Allah wawi addude tawa kadi hawrata e welede gaño ko ɗum wonno kokkori ko international salminama ewa kadi ko ɗo kadi woni tan ɗo ndeɗo yewtere haaɗi e so wone moon jiɗɗo wellade konngol moƴƴi so yiiɗare emin mbiya on kam alhamdulillahi rabbil alamin